Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko salminde e juurade en garti kadi e naafilaji men hande. On jii alluwal ngal ɗo winda hen ko joyi. Hanki on keɓino alluwal 4 wonande onon sakkitiɓe horde ɓe. Ko alluwal ngal adoto arde ha gasa nafton jamma so weeti hoore. Wadde alluwal hanki 4 ngal addanoma o mbaɗi ngal jamma hanki wadde on jooɗono koora. So nangi muti mbawno wiide on keeɓi 4 kadi ngal ɗo alluwa wona yeeso ma ganda naafila jamma o ko watte hen ko darɗe 4 mbatta mbaɗa 2 calmina mbatta 2 calmina hawra darɗe 4 calminali 2 kala hen darde noon mbaɗa hen fatiha laawol gotol alam nashrah laabi 3 qul huwallahu ahad laabi 3 ɗum ɗo woni onon adiɓe an sakkitiɓe horde ɓe. Onon sakkitiɓe horde ɓe hande alluwal mon ko 5 jamma 5 jamma 4 jofo 5 jamma 4 jofo 5 wadde 4 waɗanoma hanki on mbaɗi oɗono koora so nangi muti mbiyo min keeɓi 4 alluwa